moye fuu ɗo holla kawtal hoore seje kawtal ɓiɓɓe woyla kawtal hoore seje CGM ɗo walla kawtal mbadiɗiraɓe laroɓe hawsa jeɗɗi toon ko silawol jotta on jaɓɓama ha wakkatire nde min gaddanta on tarde de CGN hawtade be sobiraɓe meɗen yalɗiroɓe ha nder ɗo ndeni fuu gam waddangon taskaraji kadi on mbiyama jamallay kisal e nden ka woni e moɗon jawmirawo yettama noon en kofni kala moyjo fuu ha woni fuu no woniri fuu en ɗo mbiya on bisimilla moɗon hawtade be nde ɗo fedde nde CGN ɗo e ɗon majum en jahan daren ko CGN wontiri hawtade be Adamou Sadou bisimilla maɗa Adamou Sadou daren maɗede ko CGN wontiri haɗede ko larani yakeji ɗellitare seɓatto woyla Cameroun. moye fuu ɗo holla kawtal hoore seje kawtal ɓiɓɓe woyla kawtal hoore seje CGM ɗo walla. Naam toon ko silawol jotta en mbiyen ɗon bolwa ha ko larani yakeji CGN ɗo majum hawtade be mo ɓangare wodani docteur Mamadou Bayero Fadil ha seɓatto woyla lesdi Cameroun gilla waɗama gilla tilimka kadi gilla ka o jaɓɓama ha totton hawtade be hoorejo CGN woni Abdoul Nasser honorable Abdoul Nasser kadi ɗo man gillaji man ɓe gaɗiɗi ha jihaji feere feere ɓe jeehi hande ha Kalfou e nonnon bo nam Dogola banno mbireten Godola nonnon banno mbireten e noon kadi bo e nonnon Miskin bo e docteur Mamadou Bayero jaaɗo totton hawtade be ɗoftiɓe mo banno giruɗon ha natal ngal ɗo e noon man jahangal majum ngal waɗi hande bote kadi dede ko yarimo ha totton o yeehi yaringoɓe moƴƴe ɗen ɗon ɗe o tammi waddugo ɗum moƴƴe on ɗe o nani bojji muɗum ko neeɓi seɗɗa ko larani yakeji jaram en mbiyatama ɗum coofi kadi ɗum majum jaɓɓama waɗanama hatton jaɓɓama tilimka hawtade ɗin ɗon laamoji ɗiɗi kadi ɓawo ɗon ɓe gaɗi taskaraji ha ko larani yakeji hokkutugo ɗin ɗon ɓulli ɗiɗi ɗi coofi ndiyam ɗi en tammi yigo ha ko tammi warugo ɗon man bo ɓe dawridi hande ɓe gaɗi sawari ha ko larani kuje ɗuɗɗe no jahagal CGN yahirta ha seɓatto woyla lesdi Cameroun e hawtade